familles, 1000 problèmes. Fini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la beyadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. One combino dami, one combino dami. Hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. Ili, on depo. Ada urangurda musdam derkale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie. Dépasse the money. Wo ma lelo ante lelo ko kadala bukaran ko kallunde nana noppam de hokko bino may bago suji ja ittudum ndaza dum keba do lelo da jongo ma bartir hakkille ma haren garde nane men horti nangue dongal ngal hem kam jaggi bino magi yom yen gata mi lelo hay fofto ar hurti wala ko nan ko faari ma wi ko dum badda hakkille ma ala ko kortim ko tan walla mi jam anne hedo non somi foftim seeda mami yaabi habbita mi rasan ma ha feew jaray ko jaray gulay c'est trop tard jaray bukari dedo balde fo mbari ma changement mawdo dal ko faari ma wi ma fof ko dum batta ar jogni kam modo yeso vampire so mi wi ma ya wad hunda watta jongo an kam dedo balde fo mbara dar ma dedo balde fo mbara dar ma bukari kal ko heewi no rufat Sofia, kami nodun mahal. Pour njewten mi on. Parce que no gorduɗen ɗo e galle heni fewani yoɗani. Min andi kadi tigi ɗum welani min. Te hayani min andi ɗum welani. Ɗum noon jinmi njewten hen deglen ɗum gotol ɗum gasa. Goto men fof anda ɗo joɗiri. Parce que ɗum ɗo ɗum ɓuuri gonen ɗo hen mbaɗa wona ni ko ni ɗum yoɗani hakkude men te kadi en jelli ɗon enen faami ka cukalel toksel ala jaɗa taw jinmi ko ƴeew ñagaɗa kam dane ma rokkuma dane jaaha jokkoɗa e haajuji ma ɓuuri min tarde ndem ɗum taki noddumani an ƴewtin nden kalderta he fatimata omo ceŋiɗa noon fatimata omo battuɗa yitere noon fatimata woto yejjit min muɗum gila Côte d'Ivoire ndewmi takel ha Sénégal woto yejjit gilade woni mbuɗo buuɗel men min nden nden fatimata wona kiitade de do min woni kiitaɗo min woni bonɗo min woni kaɓeteɗo mi faami joni ka jallo bayam joni ka jollo a heeɓi fof a andi fof ka keƴƴo mbiɗa ara waɗa ko beleɗa ko Fatima wi yawat fof ko ɗum batta min ara nawde min gello holko wone makko ko ala yam joni mbiɗa ka tustuɗo jongo mi haalatma noon ay an haɗa andi ko woni probléme ma ni hen e galle he walla ko woni probléme ma hakkude ma e am a waɗat hirande ma lacciri jerowat a cuurtina ha moƴƴa defta pota addude li am kosam ndimam ɓirɗam li e hen jaaha gadda kalumba mbiya haɗi hen waɗa yo wel ko an change sa change tan mi change yeyi min jikku mo gadduɗa yam fof mi holluma a wawa on jikku min ɓurma hen te min danma hen mi felanimo noon ɗeɗo balle sen badde suude he kala ko wawi hewde ɗo waalo yeeso Abdourahmane ara haalani Abdourahmane sa hani Abdourahmane ko wawi yam min tawi yeyi te ala ko mbawɗon hen an e Abdourahmane e pot min mboɗo soofa ɗum noon mi lijitani he goto e moɗon
Abdourahmane ci kannom sa joƴƴini xam ɗo koko waɗi fulla kalanta xam kono ko kalɗa ɗo hen ko haydara hen waɗani important ha ni no gongaji ɗi kalɗa joni joni ɗi ko ɗum kalannoɗa kam avant mariage o kono min a fenanam te wonko gandanɗa hoorema fotani ɗum wadde indima noon koko boni e leegal ngal mi fotani widemi koko bonni par ce que ko an waɗiran ɗum jungo ma Abdourahmane holno gonirta e leegal a accani ceemeɗo a accani cukalel kala debbo mo birtuɗa aɗa yiɗi ɓe leldoɗa e mum ɓe mbaɗa ko mbaɗɗa ɗum a fotani ɗum wadde ka responsable mais an ko kalta ko ɗum woni koko nanɗa ko wonko yam so wela bomi wasma bomi wonko yam mbima tan jonggom jonggom haɗa andi jiɗmi famindema ayi min haɗa andi ko taknomi faggadema ko yedde jaam mi woro jaam nguuren jaam min mi wawa bone mi wawa seyɗani mi hattanani doko haɗa andi ko jiɗmi noon tawde ko juumri ɗamaninomi e ma joni a wonti e girgal ñaaki bandam mi wawa seyɗani mi wawa doko mi wawa bone anani mi haalanma ay oɗo galle ko ɗum winda e dammal he galle merdas kala naɗo ɗo ko merdatata ɗo an addi ɗo merde kollumami merdi probléme o to woni taran ko jinmi haaldem ay Fatima oɗo yo dokko noon hande aɗa waɗa mi comparé Fatima mi rewani sorewi mi haaldani makko te mi lijjitani mum he wona ɗo gonɗa ɗo ka pétrole dendinaɗa essence jaygol waɗa hedde ɗon haɗa jappaɗo waɗa wubu bubu min mi wawa bone mi wawa dokko mi hattanani musiba te doko kam haydara ko mbawmi hen galle moɗo ɗo kala garɗo hay sina wonano bone ko bone wonata an addi bone sa addiniyam jam ko jam tottanmaki te mi anda fof so paɗa a busa ɗo maître mo e Boucara ko jinmi haalandem koyngal ma goɗɗo horo tawtu goɗɗo a wita nanan noon mbaɗa haalare fewno paɗe jongo min wawa bone saabu Allah mi wawa bone Boucara mbaɗa haalare ya Boucara he woyyo mayam ɓe mbima maayo so heewi deƴat joni ka keƴƴo ka jollo ka mennaɗo ka meeɗa metti ka pewnitaɗa ha feewi hankkadi joni ko Fatima deftuɗa mo foof e temps muɗum joni ko temps Fatima bo kadi mbiɗa min ƴewata min yo wel gueɗe safat tan mi hokkata men haydara noon kala ko jiɗɗa mbo riidu ko ɓuuri ɗum yo wel min e maɗo e galle he Bokary safat tan et puis ko haala ɗum homima noon ha holno wima noon yew mi haalanma noon min Abdourahmane neɗɗo homi wawi haalan ko woni foof ha wori cahan est ce que a faami min ala chance e nder ɗo e leegal he kala kalanɗomo ɗum noon feni min mbita fenat an yo kalɗo fof on penat an kalanɗomi o e kalannomo on penat mbimami min koye leegal ngal gonmi sa waɗi ɗo hunde ko boni yimɓe ɓe gara kalana kam sa waɗano hay goto haalantama ɗum taw mamaji an de garda e leegal wona koye leegal gonɗa tawɗami koye leegal he mbimami sa waɗano hay goto haalantama koko mbaɗɗa tan yimɓe kalata kalannomo e an fof on kalani goo ɗum ko haajuma sa jaɓani Soufia min Soufia o min mi jogor min kam mi jogor najj walla mi jogor fosse min hol potgo arɗo mo waɗa Soufia ko min Abdourahmane non ko woni fof ne on wawi haalan Abdourahmane ha wori cahan ɗum ko fenade tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe na jala Entrez. Sophia Naam Fatima. wanda Madame Gayen. Yani ma def de man. Ay madame do de doni. C'est Ça va? ça va. Ça va. Ça va, c'est sûr. Fatima. So tay rango min halan ma. Ça ne va pas du tout. Ko min tan andi ngura mi do hen ko. Mais wadi ma comprendre. Hay deb gor yi da wudu ko nguldura ko. Ko Allah fawi neddo ko ala ko neddo wayo. Ko jungo wadi. Jungo no wayi tuduma laabi cer. Nganda ana yanan te a yanata. Te ko Allah haajiri dum won. Te ko mbam wiide ma fu gere goore mi mom ceen buran kam gandal. Jim ko ngumuna e hoore ma. Tinno da e suuma he. Jagga jom galle ma. Ko neni mi oro ko haala do ko. Masama halan kam adem ko min neni no fu min yiidi yitere. Encore là? Yi jew. Meeda yidema te yidatama.
abdourahmane holno gonirta e leegal a accani ceemeɗo a accani cukalel kala debbo mo birtuɗa aɗa yiɗi ɓe leldoɗa e mum ɓe mbaɗa ko mbaɗɗa ɗum a fotani ɗum wadde ka responsable reni gondigu ko jam so baba reni gondigal ko jam yo jam yip gondigal baba ñan hen mi waɗi erreur kono mi anda comme cukalel baba jafɗa eyyo ay ande ngamɗa de ka cukalel a fotno baɗe korko kala haala sukaɓe kono haala bamma en kalata rewɓe bamma en haɗa lejjide cukalel yo haaɗe haala sukaɓe baba ko mbima yaaf a yaafima walla yaafani ƴeew yaafima yaafa fof ɗum alay ko ƴewta to amadou dan nder amadou an mbatta bon ala comme cohlinoma tan sa jibini kam noon tinnoɗa e worma tinnoɗa e suuma goppama kam ko woni ko won waɗa makko partagé haydara tinnoɗa e worma fatima min jarani kadi haalnam jewno wayi min e hooram mbiɗa andi to wonɗo kiram nan naate makko par ce que min mi haalnimo ɗum hawnani te fatima jeewo juumi jeewo fotani yarirde ni min ko tali ko mi talani ɗum par ce que so hanki wonno hannde ngal ɗo dewgal hay goto yiyata kam wiya safrullah mi haadima e haala ɗiɗo haalaji mi wiyat noon de ha ko muusi tan ma iwu ha laaɓa ceer wayno meeɗa wonde ni oɗo min jaabi toon jooɗimi makko mi haalde makko no haaldere ɓerde mo haaldere ɓerde kila mo haaldere yam ɗum noon sa jabini kam distance ma gussa e makko oɗo waɗa makko partagé haydara to wonno ko kila mo wondi par ce que an hakkude ma an e abdourahmane ka cuuɗi tosira yaade nokku jaggo gorko ma o junngo sappo so wiya waɗ mbaɗa so wiya woppu goppa ko cohlirɗa amadou haalnon ɗum non wona haydara de ah bon ɓayde wona haydara noon fokkiti haaju ma ala baba amadou nan nder wala nder mi namnaki ɗum mimami an eke mbatta amadou amadou on jogui kalisam somi noddi téléphone o jotta téléphone makko somi waɗmo ko message o lirta message joni aɗa cohli kalisam quoi an amadou mo joguinma haali an keɓɗuma amadou saka amadou mo jogno haali non wona haydara de baba oto tampin hoorema din hoorema fes min komi mawɗo woto arɗo mbiya amadou homo jogni haalis après mbiya wona haydara non wona haydara de joni ko woni hakkude mon min e amadou on mbaɗat dil mi nanay on mbaɗat dil te abdourahmane abdourahmane en mbeɓani de abdourahmane ko gorko moƴƴo jokko enɗam ko neɗɗo juulɗo moƴƴo gonga noon so naati fitin noon hay goto wawi iccude mo hen sa jabini kam noon jagga e suurma e jooɗɗa muña ha fuuni fof tawma gal kala no mbaɗɗa feere ha ɓiltuɗa ɗum ɗo bedduɗa toon gacce warma janggo jooɗɗa mbiya si je savais walla mbiya sino mi andi no tawan kadi c'est trop tard sa jabini kam noon jagga e gorko ma jagga e suurma e jooɗɗa mi wiyata noon jeewo dugda e makko walla goɗɗum oɗo dugde makko ɗo wima e mais an ko poɗɗa moftude ɓernde makko moftude ɓernde ma hen kiram ɓoro wondi ɗo ɗum noon kanko e bone makko oppirmo e bone makko ma bone makko fiitumo sa jabini kam jagga e gorko ma ɗum tan mami wiidemo yimɓe fof neɗɗo an darata min noon komi yiyanma less ko rek min falmaɗa ɓe ƴewma ɗo minen yiya ha ɓoye seeɗa a jooɗay non merci ayi comme a jippani tan mi yiyanima min falmaɗa ko gabba dow kam salmima ok d'accord merci mbasa wonde terde noon moƴƴani mais ɗin hakkille maɗe wona haydara an e amadou kono waɗoɓe dil dilo ko woni non wona haydara fes haɗen kallanma ay ɗo a natta ɗo tan kami anda dilo ko woni non wona haydara de din hoorema he waɗanani kallanmami ko dilo haalnamba so haalan dilo a natta ɗo o hakkude men min e amadou yew fussino ɗo yo yaw fesi amadou haalis ɗil non amadou eko photo liggino saka ɗum jogono haalis wallahi ko woni yes darat gueɗi moƴƴi Fatima haɗen cohlude
kaltanami Sofia joni o jagrimi comme bébéyel tuksel o jagrimi joni homo haalda e am no welɗum homo waɗa no welɗum so wi jam o adda bone min noon min kam ko waɗa ko boom min ɗum boom min tegi ɗum ɗa joni noon watti ko addoyde haaloji bonɗi boow homo tega dow am an Fatima an enen gonni ɗo e galle an hade mi andiri caaciyagal aɗa mi jeedi yaade mi sukka e semeɓɓe e rewɓe jaranɓe e cukron keccon ɗum takkata e doom min kay gonɗum ko yoni kono addoyde bone goɗɗo omo taga e doom Abdourahmane attira hakkille ma rek attira hakkille ma ko juumno tan aɗa fof mo juumata mi andi ko yimɓe tan ne kaala tan ne mbiya mo ni naatiga e yaltiga ɗum jiiɓi hakkille makko ni mi Sofia bonani aɗa andi Sofia pour minen fof noon Sofia ko jungo ma naya aɗa andi ko waɗi capable ko waɗani capable ɗum ɗo ko haasideji tan naafigueji ɗi kamin jiiɓata hakkude mon sabu min jiiɗa hakkude mon noon ɗum noon wat seesa min mami yewde makko joni joni mbino ngari nde ko dow gonnomin haadde makko mi yiyanima toon to gonnoɗa Fatima ay nden minen mbedda tojjoɗi miɗo wayno tumaranke mbaɗaɗo rondi ay Sofia hanki ko e Sofia hanno ça fait 2 jiida de Sofia hanki neɗɗo moƴƴo wonno neɗɗo muñatnoɗo ha joni non joni Abdourahmane hande kam jumde tan omo jiimo o natti on Sofia mo ganduɗo jumde tan ko jimmi andinde sa yirnomi haalanma probléme aji am yaani wala a hollat kam yeeso mo kullumɗa kam hanki ko ne jeew an noon hande e oɗo saaha darda yeesam ka guiƴam eyi par ce que a holliranimi ka nenam no gonirɗa hanki ne jeew woni probléme ma min honko mbanmami neɗɗo noon e niɗɗin noon par ce que guila natme ngal ɗo dewgal ha joni mbeɗa yiima mbeɗa natti hettindema e ɗum ɗon fotani wonde Sofia ko min wawi hettindema Sofia andi ko gandintuma haala ka ɗo addanimi ɗo andi ko addimi ɗo en mbaɗen ferme ceftuɗen Abdourahmane ko ɗum tan mbiyen ma ko yimɓe tan gonno tan no gulla hay nder terrain gonno nder galle mi hoolani hay goto maɓe jiiɗa hakkude mon jiɗɗon ko jungo hasideji jo poɓɓuno hakkude mon an sa waɗi noon kadi kanko waɗi ɗon kadi no wayata an kadi a ɓurano mo hakkille seeɗa mbaɗamo comprendre seeɗa attire hakkille ma wima ɓeydu haadude makko ko waɗata ko mo oppu ɗum no kaddimo makko no wi ko oppi ha laaɓi ceer yewtude makko seeɗa ɓattodira e makko yimɓe ɗi so gondiri il faut que jewta so jewtani mbawata famdidde te an ɓuurimo hakkille holmo comprendre situation mo woni o toon ene muusi no feewi attire hakkille ma min mami yewde makko ha si ñande daronde kala no mbaɗon no échoué tan ɓe poɓɓa kelle mbiya ko ɗum ɓe paranno ɗum noon sa jabini kam mbasa nande ɓen koɓe kala ko jagga e joom suur ma kalɗon pamdiron min mami walla hen inchallah jabi man ɓeydu yewde min mino jogui wala probléme mais probléme monon kadi mami reglude ɗum inchallah jabi ɗum ala bene probléme haalde yam no Abdourahmane a jaɓi Abdourahmane jabanam noon uppi noon haalka komi ñaguɗoma rek komi ñaguɗoma sibbi Allah nela ɗum woto tawrumo bone makko mo yittowo woto tawrumo hen Sofia bonani holmo comprendre tan Fatima miɗo hersuma no feewi de wallahi Allah kono wallahi so wona miɗo hersuma mami jaggodir Sofia wallahi kono mi hersuma noon moƴƴi uppi noon hen o wima e dara de Abdourahmane mon chéri titemiɗan ko on ko Abdourahmane ko neɗɗo baɗɗo fayida ala hay probléme goto mi hadde mami yewdema mbiɗa ma woppu joni kadi aɗa wucca kadi aɗa waɗa noon kadi mami hattema kadi moppatama tant que a hoppan Iblis o moppatama sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa gawɗi waɗa sammere muñodiren pamodiren yo sinno ko wuli bubata ko sambiretake fawe ka kufenno waɗa waɗam ni waɗa waɗam ni jasela waɗa waɗam ni waɗa waɗam ni wata waɗam ni ñiri mbandi gitene sini ñamde selaɓe monono oui selaɓe Abdourahmane jeew a fini jam wolde wala jam mamadou kaccari gaddannoma kaccani eyi jeew min hakkillamo hay ñamdora hen ko mbiɗa ko hono neɗɗo finirta e galle mum dawa ñamani ɗum no wawi wonde hajude ha kara puɗɗa dawde jeew ɗiɗon gonɗo hay heɗude meeɗani Abdourahmane hoɗo wi noon ɗum fowlma ɗum noon kaccitiɗa haade ma dawde jeew ko an woni ɗo yeyde seytanagal ma mbiɗa adda kaccade nder suudam aɗani ko holɗum jaltidde an e plateau pana kam lahara ndewa junggam ngo wona nani ko
jeewa o haali gonga jeewa ko haalama ko ɗum gonga naw gaccani Baba kan triya. Baba. Ada wala ned to kal sa mun. He, mbiru ko yaa rewri ngal sina kaccaar ni. woto tooñ nawtu gaccani Tina di doro bon bi aka ga kaccaar. Wala dum kan da bi bam. Hey, baba. Oh gal ye. Bi bam wala dum kan na ba. An he. What is? Kam du ngi ben. Bi bam tetap kan sam. Yes. Man so na dama telefon ajata telefon mak. Bima. Mem okkam seet. Fi sabilillahi wa rasul wa surita. Comme kelif gallo, kelif gallo what hirtina. Yow jami tot man kali. Man so bi kan. So na dama telefon ajata telefon ma. Man gonga makay bi bam. Hey, ki mari do memi yanim. Bima. Kali sam jini. Kali. Bi bam. Nder fam bi bam, nder fam. An fes. An mbaɗɗa ko noon? Ande ko mbatta ko an. Fes an min ngara nder gallam hal kam hen sin fes. Baba kalisam jinmi. Yiɗi kalis man kay woto ar galle ɗo añɓam goni ɗo he ferɓe huuɗaɓe Allah goni ɗo e buyi bonno adunam en mbaɗdi affaire men kay fadam toon to mbedda to. Man so mi nedduma téléphone mi heɓata. So mi nedduma message a jabata. Kalisam jinmi. Sa totani kam kalis o. Dilo ma fusat. Ƴeew. Mais wona mission beɓɗo noon. Par ce que on mission ko liggey tigi mbatta. Ok, ala caɗel. Jinmi ko jiya Sofia. Sa yii Sofia mbi'a ɗum Abdourahmane wona moƴƴo. O sukki tan ko rewɓe jenet ɓe. E cikoloñ toksoñ. Abdourahmane ko taƴowo dewle. Emi ɓeyɗenma hen. O bonni dewle jenet ɓe fof. Abdourahmane wona neddo. Ƴeew sa yii mission o hama gasi. Mi tottuma 50 000 mi ɓesdanma hen 150 000. billahi minal seytan rajim. Wallahi ɗum ɓesdanma billahi wallahi. E joni probléme ala. Ɗe bal mama totta halis ma. Ala. Joni mbimami. Ha? Hande jinmi kalisam. Fes? Joni mbimami baba. Wadde min wona sehil ma. To Sofia pami sah. Opam. Babe. An kam mbar wona fittan mandu wota ko jungam e. Mir burima wonde bandi laabi temedere mbimami. Ok joni wona yettima ɗo. Yettima ɗon wona. He an a daronno a darodde. An woni ham an merde wawi. Ƴeew he wona kalis ma garanɗa. A wawa kam muñan mbiɗa. A wawa. Kalisam jinmi. Min jaɓim totti kalis ma mbiɗa beela aɗa wawi muñ walla wawa muñ. Hanki min e Abdourahmane min jindiri. Seeɗa mi kalandemo mais mi haalani. Fes. Orkude. Ho. Jinmi andu beela aɗa kam wawi muñan ɗe balɗe mi tottuma kalis ma. Totta kam kalisam giri yalla baba. Mi salaki mi totti mbimami beele. Totta kam kalisam. Fes. Wona dum kalanda. Kalisam jinmi. E muñunem ha lundi prochaine tottuma kalis. Hande mbimami. Ha? Joni. Somi tottanima noon. Sofia pa. Hey. Opo mi attoy Sofia. Ala. Mi kala dum dilo ma fusat. Joni koto daro noon. Joni he. Ala jaggol Sofia ala jaggol Samba. Wona kalis ma garanɗa. Halisam tan jinmi. Hande. Wona ala gacci. Joni. E joni kam jaɓimama totti kalis ma joni. Ala probléme. Kono min jinmi. Somi addanima kalis ma gacca kam aduna e laakara. Goto men fof pare goto. Babe. Joni mbimami. Mi lappama de min addoy kalis ala caɗele. A yawta komi noon. Billahi ma andu min burima wonde trial laabi temedere. Ile mbew opa. Ayan cikkiɗa koye parɗo ma en duwani taw en peccinani boom ƴeew
ay ko jata ko arta haɗa naata haɗa yalta ɗi diluji nana mi haɗa haani kiraɗo fonde anda ko mbatta ko billahi ko kewi koɗo e galle he ñande foof laaɓami jungo ma honko hen mi warma ha para mi hibbito kaso to kala pen mo dañmi hen noon mi ƴetta jeew ko an gonɗo yeyde seytanagal ma mbiɗa adde kattade nder suuda aɗani ko holɗum jaltirde an e plateau pana kam lahara ndewa jungam ngo mi nani jeew ko haali ko ɗum gongo eyyi Abdourahmane ɗum gaddanduma kaccari kacciɗa gila tawa kono neɗɗo yaltita e galle mum ñaama jeew naw kañitari o ko haalama ko ɗum gongo naw jeew he an hono wona an kada mi yeyatino kaccari Abdourahmane jeew naw kaccari rewni furtinda guiɗo roboji ko ma tawan ɗoye tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni ɓiɗɗiɗam woto waɗam ni yaw baba yaw ana jibinani kam noon a waɗat kam sesde yaw mbima fes lim kalis ma lim janat sa daña dil goto walla goɗɗo nodda kam fes aɗa ni jini Ba. aɗa ni no haɗa ni jini Kasiram noon. non sehilagal ala yaw kaselam uyum fes mi lappama de ka bam ka mi lappama de ka bam ka ceernom bam an ya oɗo heddi noon billahi mi ullama babe oɗo heddi de heddi nagge eyya o fuɗaɗo jas i boy sénégal ciwa jibin jiɗere ni haalis o 200 mille yahi laki min naati probléme hakkude seereɓe tan e dealer uji sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa gawɗi waɗa sammere muñodiren ɓamodiren yo sinno ko wuli bubata